jam gena waali fini weete men ñande amne jeetati siltu ujundi ɗe nogasa joyi ina hawre 15 mawlud ujunere temen nayi capannayi jeeɗiɗi fergo yontam kural barannogal hanki natti ñawnude hande kono kadi wonko ñawni hanki ina foti safrede hande gacce winde ko tawaɗo hen jeyi gacce soyde ko joom gesa tekkirondi ƴeewe no wayatno gila e jambareɓe men huɓɓuɓe ha e seremɓe e waliyaɓe men anduɓe hande ɗum fo natti ɓamtare leeli ya ko ranoɓe jiyaka en battindima saabu kongu e majjere pinal sooyi gilli juggi jotodiral hokki saabu gatamare ɓural lelde arañi kinɗe gonti leƴƴi yimɓe gonti liɗɗi bandiragal hedditi ko e toni farnorte ko nusku yomi ɓamto ñaaƴirte ko wasi yomi dañ e mbadi mi yiɗa tina mi yiɗa pina gumɗo ɗo tenoɗo yebama boofo to tenoɗo welsindama koƴaɗo ñammin tenoɗo yejjitama ɗum fo saabu polgu hasidagal yontam gumme daroɗen ceerten e nde niɓɓere nde ɓeydani so wona jindere nangodiren no maha teeri caloɗen feccede gonen neɗɗo gooto metten haɓade kaɓene aadaji leliɗi lelnuɗi pinal e ɓamtare peɗen laabi itten pergitte mbaylen miijoji gila koyɗe ene ngoodi ganden mo waylata miijo yarata yeeso kuɗol Ndiaye Saydou Amadou mo jinga jeeri tumbere e dande ba Saydou Alsama mulli fulɓe duɗal pular murtude Joob yo jam ñallu ñallene nder hen